أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. صلاة يرفع الله بها الهمة ويكشف بها الغمة ويعيد بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نوغاس إجيبو جمعة نوغاس إجيبو لورو رمضان هجرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم إلى مكة يوم مدينة وجنيرة تمن الناي تفن الناي الجوي يا دور بجي أبري لورو الناي أبرو ميلادية وجنيتي نوغاس الناي. نفسر ذكر الله تقول أن هذا سورة البقرة الحمد لله إسلام نبي إبراهيم إذ قال له ربه أسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا يوما واجعلنا من مسلمين لك من دونني بماذا ومن ذريتنا نون هذا الذرية من والأمة مسلمة دونني بماذا وأرنا كل من مناسكنا دي أمين وتب علينا جبل أمين توب أمين إنك أنت التواب الرحيم. حموني جبو توب تولهن ayare ɗo nde ɗo timmitina ayare keñare يقول إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. كان في النبي إبراهيم hankoon wari oɗon yiɓa suudu kaaba ha oɗon yiɓa suudu kaaba ɗo oɗon yiɓiɗanɗo bo ɓe ɓiyi ko ismaila. annabi ismaila ɗo linamo ka'e ɗe ɓe ta'i ko bulokje, nden hanko annabi ibrahima oɗo ɓila ɗe. on ɓeɗo tora allah, ɓeɗo wiya allah jaɓanɓe kuugal ngal ɗo ɗo. rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. nden na ɗo tan ba ɓe tori, ɓawɗo ɗon ɓe lori ɓe tori o wi rabbana waj'alna muslimaini laka. rabbana jomam waj'alna waɗu amin muslimaini, min julɓe ɗiɗi. kalimol julɓe islama manamagol al-inqiyad wa ta'a, ɗowtango allah, tokka allah, yofana fi muɗum fu allah. to annabi ibrahima hanko on feni ƴownugo hoore maako o julɗo wakkati nde iskala rabbu aslim kala aslamtu rabbil alamin. hanko on feni innugo hoore maako julɗo, nden o waɗi ɓe tokki diina maako bo julɓe. kodeke jomirawo wi diina maako millata ibrahima hanifan, amma ayi wodi he jomirawo wi en
huwa sammakumul muslimuna wa huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hada. Ay hanko annabi Ibrahima hanko on arti jonugo julbe be inde islama. To modi be tafsiru sebe mi hanko annabi Ibrahima o wadi inde mako de jomravi mo aslim kala aslamtu rabbil alamin. Mana wadi inde mako o juldo. Nden o wadi mo tokki dina mako fu inde mudum dina islama, inde dina mako dina islama, mo tokki dina man fu dina islama. To nden hanko annabi Ibrahima o hatay ha innugo hore mako be to ko duna se o lori o herti zuriya mako. Kanyo bi rabbana jalla subhanahu laka wa min zurriyatina ummatan muslimatan. Wadu hander zuriyaji amin bo wodi ummatore don ne lata bo kayrema ne julde mana de do tokki islama. To haddo ay hanko annabi Ibrahima kala ko watta fu e jitta ko zuriya mako bana Allah do andini mo hankon baba ummatore tatabre do kuma sembe duddum zuriyaji gurtoji pat bawo mako der zuriya mako wadata kanyo wadi diga wakkati el jamrabi wadan mo imama o wi Allah wada min zuriyati den jamrabi la yana do adi zalimin nden do wari o jippini debbo mako Hajara daga julbe o sigi dum be annabi Ismaila o wadi do a hato tombo o torani be nemaji warzuqu minas samarati amma man amana mana se olori o herti nuddin e nder zuriya mako Allah riska be jamira sewiyata ko be nuddina o weltina nan be kadde ko bako nangitira be aybe mabbe nen tatabol on hatto o toyi o laata o juldo to haddo modi be sewiyata e no wadi annabi Ibrahima o wi rabbana jalla muslimeni laka baawo o laatake o juldo o annabojo Allah o nulaado nen ma ha o khalilullahi o bendita Allah nen o loro wi Allah wada mo o juldo to haddo modi be sewi mana ko o nufata be do akado do Allah tabitina mo do yakel ngel o woni do Allah tabitina do yakel o woni do iman dum hunde on waylitore be hambe annabo en be lati be masumina fu amma iman hunde waylitore on ben andi jom risala wiaten iman do beddira kugal do ustira kugal bo ta beddi kude khairu imanu ma da bedda ta usti kude bo imanu ma da usta to ba imanu lati do bedda do usta do imanu do canja bo kanjo de nabi sallallahu alaihi wasallam wiata hander do aji mako ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinika Allah do canja bernde mana nder wakkati el gotel jomira hawa canja hunde fu to kanjo nabi Ibrahima be yaqinu mako ha Allah lama non bollo anko nabi Ibrahima en temmen ton ka suratul an'am to anko jomira holli mo malakutu ngam dume li yakuna min al mu'minina ngam o lata o don der marbe yaqina ko be shani Allah ay be banni fu seen o lori o dabbiti jomira holla mo no yeddirta mawbe en temmen ton ka do wara ga rasulullah to Allah yerdi pat do o do mari yaqinu Allah arti hokki mo yaqinu amma o do dabbita ilmul asbabi kan jodi o jamirum jamba do andugo mako Allah timmida kanjum wadi o sori Allah wada mo hanko do o juldo hanko rabbana wa jalla muslimaini laka hanko be nata zuriya mabbe be ko mako fu be ko nabi Ismaila fu Allah tabitina be do yaqel ngel be woni do kanjum noni do tanago Allah to ko dina Allah nen o loro wi min zurriyatina ummatan muslimatan nen Allah loro wada hander zuriya mako do ummatore ne laata bo le fuumare nde julde ummatan kalimol umma do sappa firqatan min al jama'ati mana jama'are hawtudo hoore mare hado hunde woore foti leɗɗi feere feere amma wodi hunde ko hawtinde to kanjon be do yofa kalimol ummatu hado mare to hado anko nabi Ibrahima ne mino inna Ibrahima kana ummatan qanitan ay jomira jondir mo ummatore hanko be hoore mako nen o lati bo o baba ummatoje kanjum ledi duddi bawo don fudi do lencita mako ko nabi Ibrahima bana arabbe ummatore arabbe al umma al arabiyya lencita mako non al umma al yahudiyya bibi annabi yaquba do lencita mako non der zuriya annabi ishaqa ummatoje godde fere don dudde do lencita mako do kanjodi o tori hanko hander zuriya mako Allah wada ummatore julbe to Allah jabani mo do aman kanjon wadi arabbe
ɓe laati nder zuriya annabi ibrahima. haɗɗo modi ɓe tafsiru feere yehi ɓe mbi diga ñande annabi ibrahima toɗi do'a ɗo seedaki nder zuriya maako julɗo ɓaawo julɗo ɓaawo julɗo ha duniyaru ñoɓɓa. ngam dari ɗo wi allah waɗa ummatan muslimatan, allah jaɓanima ɗo man. haɗɗo se ɓe mbi koda zamanu fatra, aɗa andi waɗi zamanu fatra waɗi ha araɓɓe joni bana duuɓi temeɗɗe wala annabojo, amma nder maɓɓe nder araɓɓe may woodi ɓeɗo jogi dina annabi ibrahima ɓe waɗiteka. en ɗo andi mo anti waylutugo dina annabi ibrahima ɓeɗo mbiyra mo amrumno luhayyin ɓi qama'atu ɓi ilyas ha nder maɓe aƴa annabijo to. ilyas oɗo mari ɓiɓɓe tati, oɗo mari mudrikatum no ilyas, oɗo mari ɗaɓikatum no ilyas, oɗo mari qama'atum no ilyas. mudrikatu nder zuriya ma kon annabi sallallahu alaihi wasallam wurti. ɗaɓikatu nder leɗɗi araɓe woɓɓe feere tamimu wurti. nden qama'atu nder maɓɓe on amrumnu lahayaɗo wurti. to hankon feni waylitugo dina annabi ibrahima, hankon feni wannugo ɓeyɗum bahiraji sahibaji wasilaji haami, hankon feni hosugo lawru huban diga ha leddi sham o wari o wartireni men ɗum, hankon waɗin ɓeyɗum wuddu suwa'u yahusu, hankon feni waylitugo ni dina annabi ibrahima. annabi joɓe sallallahu alaihi wasallam meɗi joɗugo oɗo yewta sahabo en maako o wi miɗo laara amrumnu lahaya ɓeɗo dasa tinde makko ha nder yite jahannama. mo o ɓuri nandugo nder sahabo en ni so joni nde sahabo feere o wi to a laari o anani ba maako sahaboji ma hultiri wi annabijo kadi nandugo am be maako ɗo woɗi ko torata no annabijo wi wala tasiru wasiratu wizra ukhra, wala ko ɗum torrirte. to haɗɗo annabi ibrahima nde o waɗi do'a ɗo sey laati nder yimɓe fatra sendiraki woɓɓe feere ɓeɗo dow dina islama. haɗɗo sey modi ɓe wiyata kanjum waɗi annabijo meɗen sallllahu alih wa sallam baaba maako diga hanko abdoullahi ha yaha yotta ha annabi ismaila ha yotta ha annabi ibrahima wala mo meɗi sujudango law. dalila nassi aya wiyata wa taqallubaka fi sajid innahu yaraykum hina taqum innahu yarayka hina taqum hal nabiyukum ala man tanazzalu shayatin tanazzalu ala kulli affakin asim yulquna as-sam'a wa aktharuhum kadhibun wa shu'ara yarahum ay alam tara ayare man wala jamra wiyata innahu yarayka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin innahu huwa as-sami'ul alim. watakalluka fi sajidina modi ɓe tafsiru ɓe fassiri ɓe mbi mamiraɓe annabijo ɓe pat wala mo meɗi sujudango law ɓe pat ɓe ɗon ɗo dina annabi ibrahima millata ibrahima hanifan wa ma kana min al mushrikin ngam sennugo mon ko annabijo sallllahu alih wa sallam. ɗo ɗon nder khiyaru ɗum jomirawo suɓi mo kañum ɗum do'a on bo nder do'aji annabi ibrahima o wi wa min zurriyatina ummatan muslimatan. nden o lori o ɓeddi do'a o wi wa arina manasikana, hollu amin ibadaji amin, mana manasikul hajji. to modi ɓe tafsiru sey ɓe jeehi ɓe fassiri kalimol arata on arina ara e bonino alamagol balade sali to ara ngol ɗo yaada ngol laati ngol mutaaddi ɓe mbiyata ngol. to hamsa taaddi wari nastingol sey ngol laata ngol ɗo yaada no mafuluji ɗiɗi woneke nder modi ɓe feere woni ndi ngol ɗo yaada be nanta mafuluji tati fu bana fara'aytul qamara tali'an awawan a wiya bo araniyal qamara tali'an. to ko mara haji haɗɗo ni araɗo yada ɓe mafuluji ɗiɗi bana jomo alfiyatul maliki wi wali arara ali madi ulima ɗaliba maf'ulaini zulfatin tama. haɗɗo hanko annabi ibrahima o wi wa anina manasikana, hollu amin manasiku amin. to kañum modi ɓe wi mutaaddi haɗɗo ɗo yaada to woodi mana araɗo je ru'yatul iyani je basaru je giɗɗe gite allah holla ɓe to non on abdoulahi ibn abbas wi jamira so yerɓi malaika jibrila nde o timmini nyiɓugo suudu o timmini nden wari holli mo ndano manasikul hajji woni, ndano o fuɗɗirta, ndano o harminirta. nden jibrila ɗo ardi ɗo waɗa hanko bo ɗo tokki mbi annabi ismaila ɓe ɗo waɗa ha ɓe wari ɓe gaɗi jamaroje ɓe timmini nana diga harmingo ɓe gari ɓe gaɗi ɗawafu ɓe sali ɓe jeehi sa'yu nden ɓe dilli ɓe fiɗi jamaratu nden ɓe warti ɓe waɗi ɗawafu al ifada ɓe timmini manasiku maɓɓe jomirawo holli ɓe woɓɓe bo wi aa
horeki haddo holleki do ki mana on mana ha bernde on to don bo jomirawo se wadani man ko nabi ibrahima ilhama ndanu manasikul hajji woni diga fuddode mudum ha timmode mudum to nden manasikul hajji laati diga nyande suudu man du jippi kanjon anabo en fu wadirta manasikul hajji amma zamanu to sali mana zamanu to fabbi dum palmaji dum do mojo ay suudu kaba fu sene du jodi bana dubi dubuje du jibaka sene nabi ibrahima man wari nen jemra umrimo o ummitina suudu kaba den o wari o nyibitinu nen lori umrimo o ummitina manasikul hajji den o tori Allah holla mo manasikul hajji man jemra se hollimo o lori o fudditi di fuumaji o wadi di sedi lati sunna lati arabbe be accay hijjugonu kode ke nder modibe be bi suudu kaba diga nyande Allah sigidu no sedatake no dora dawafu ha nyande duniyaru timmi to yimbe don be ngara be ngara dawafu to yimbe wala bo Allah do yerba malaika noro wada dawafu maro manandu accatake dum sewu to kanjo wadi arabe be jahiliya mabbe be amrunu lahaya canji manasikul hajji fu amma be sedabe do hijjanu kam kanyum zairu yata wa aqsimu bil bayt alladhi dafa hawlahu rijalun banawhu min quraish wa jurhum ay o biodo hulira benanta suudu o do hulira be suudu no worbe du fata dum worbe nyibi be suudu be bo dum quraish benanta jurhum ko en to lati manasikul hajji mo accaka wade ko diga wakkati men ha nabi sallallahu alaihi wasallam wari wo'itini dum itti goddum tabitini goddum eddi goddum bana en bolika kenya sedda beba en tamitawgo haranta suratul hajji to nen ko nabi ibrahim alorowi wa tuba alaina jawmam jaban amin tubu amin en modi be lori tan annabo en Allah be masumi e deenade dum wadi annabi ibrahima dabbi tubu mabbo nen bo o deenado oni masumu mo watta gedda Allah tagi mo be yanayi o wawata ko o yedda Allah ko o nufi o yeddan Allah gedda may warata sakko ma ngal torƴata ko bernde mako ko lahzaya ngam dume o tagama o masumu hado annabi sallallahu alaihi wasallam de ten diga o bingel astaghfirullah annabi jogo do yata mo bingel diga o pamaro wakkati lo do dura onana be do yaha hira hano pure kazare seto habbi anniya o yano hira be mabbe nanga to muti se Allah fiya no tuma ko mana se o dana o finata ko seto weti no habbi anni o yano hirde fu seto dani o andama ko feta seto weti ngam dume ngam isma jomirawo je tagirimo diga annaba ko waray o kanjo di annabo en Allah e padde masumina den bo annabo en masumina do diga fuddode har karshe do nawasi annabi jomeden tamba kala annabo do futo ni o yotti o lata o nabiyun mursalun do diga nyande dañu ko makko o masum o lata do derado ay be fu wala no wari rahama ko o numi o wadan wadata ko Allah tagi be yena no be wawata be Allah na bana irum enen ba ko luti annabojo wobbe feera do heba hifzu nenka kanyu jeta walo en Allah be mahfuzuno na be maasumuna ba ismatu benanta hifzu ido mari mana gotel amma bodi gondai ismatu geddal fe ata sam hifzu bo nangal fe ata ba Allah renete on an may ayata magal nen kanyu haddo be bi alaram ay be wawon fe ana jeebe Allah e morta amma ne bata ko be lortan do lawo ne bata be lortan do lawo to kanyu wadi an ko nabi ibrahim o dabbiti tubu haddo sai modi be jami wi irum tubu to yono dabbiti no to ha o masum ay o yi watu alena Allah jabana min tubu amin eno wadi o dabbiti tubu ha Allah to sai be biata hambe mar annabo en daraja mabbe eengi ha Allah ha yehi yotti annuraji be do wirna be nanta jomirawo wakati fere annuraji do wirna be daga to shuhudu jomirawo do istilahu sufa dum ko non to kanyu wata sebe no be tuba mana to kujeji goddi fere wara sukla be daya Allah ko da ma jamoytara haddo annabi sallallahu alaihi wasallam diata wa innahu la yuhanu alayya fastaghfirullah fi kulli yawmin 70 marra wa fi riwayatin 100 marra o wi wakati go dum do toppa ha bernde mako
o waɗa istinfaru mara capan e jeeɗiɗi kanjum waɗi nde wayati fu watta istinfaru mara capan e jeeɗiɗi ko kuma mara temerre haɗɗo modi ɓe wiyata gayru anwarin la gayru anyari mana ko toɓɓata ɓernde ma ko ɗo annuraji on ɗiyata ɗi waɗa tarakumu ha ɗi wirna ɗe daga to goɗɗum ha shuhudu jomirawo ɗam annabojo Allah wala no ɓernde ma ko sendira be jomirawo ko da maƴƴagoytere na way maƴƴagoytere ma maƴƴagoytere ma ɗuɗɗe nde ko da second na second ma woɗi koye wiyata microsecond to a sendi tan second nde million microsecond ma woɗi koɓe wiyata to a sendi tan second nde trillion ɓeɗo wiya picosecond ko da picosecond on wala no ɓernde maɓɓe dayira shuhudu jomirawo ngam laatugo ɓerɗe maɓɓe ɗo jaɓa annuraji diga jomirawo be nanta lelal ko ɓe gaddanta ummatoje to haɗɗo annuraji ɗo ya waɗa tarakum wakkatiyel go ha nanta shuhudu man ɗelmita ha maɓɓe so sei ɓe tuubana jomirawo to ɓe tuubini jomirawo sei annuraji man ɗi hunca ɓe lora ɓe lorta ha shuhudu maɓɓe banani to kañum on wa tub alena ɗo kañum on ɗum sappata innaka anta tawwabu rahim an jomirawo anoni jaɓowo tuubu anoni bo hinnowo nam ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم ربنا جومي من وقصدن فيهم هاندر مبه رسولا نولادو منهم ونر مبه بو يتلو عليهم يو جانغانا بآياتك آيات مادا ويعلمهم الكتاب ودو أندنا بو دفتر مادا والحكمة بنانتا حكمة ويزكيهم لن أسننا بو إنك أنت أنوني العزيز الجليل ولكن بني nden an ko annabi ibrahima do aji do fudi do marhalaji tati ay yobra umri mo arande o nyiba suudu nen do wi rabbana taqabbal minna jaban amin ibadaka min ngata do nyibugo suudu do nden bawdo don o lori o wi noy ay rabbana ij'alna muslimayni laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan nden jotta marhala tataba rabbana wa asfihim rasulan min rabbana jawmin waɓɓas nelu fiyem ha nder ummatore ayi o torino wa min zurriyatina ummatan muslimatan ko o torino nder ummatore mako nder zurriya mako ɗo Allah waɗa ummatore ɗon nder julde se o wi ha nder ummatore julɓe ɗo ma waɓɓas fihim rasulan nelu ha nder maɓɓe nulaɗo amma nulaɗo man o laata o minhum mo nder maɓɓe bo mana nder ɓiɓɓe maɓɓe nder zurriya maɓɓe jabira wawan waɗa wappasihim rasula num hosa annabojo diga nokkure feere waddana ɓe ko kuma hosa annabojo diga zurriya gotka feere waɗana ɓe ko diga annabojo wuro feere waddana ɓe amma nde o wi minhum wappasihim rasula ɗo Allah nela nulaɗo nden bo minhum mo nder maɓɓe to haɗɗo annabijo men sallallahu alaihi wasallam so ko nde haɗɗo wiyata ana da'awatu abi ibrahim hanko noni du'a baba mako annabi ibrahim ay annabi ibrahim fi wabbas fihim rasulan minhum ko to hanko on du'a man moy on rasul man hanko on annabi jomen muhammad sallallahu alaihi wasallam nen o laati bo minhum nder zurriya quraish hatta annabi jomen sallallahu alaihi wasallam laati khiyara min khiyarin ay o wi Allah subti nder ummatoje fu nder takle fu subti ɓiɓɓe adama nen nder ɓiɓɓe adama bo subti zuriya annabi nuhu nder zuriya annabi nuhu bo Allah subti annabi ibrahima nder annabi ibrahima Allah subti annabi ismaila nder annabi ismaila bo Allah subti wi'eteɓe quraishu fihiru nder mamiraɓe annabi jon ko wiyete quraishu nden nder quraishu bo Allah subti qusayyu ibn khilab nder qusayyu khilab bo Allah subti bani hashim nder bani hashim goma Allah subti banil muttalibi nder banil muɗɗalibi Allah subtimo hanko kanjo wiyata falam azal khiyara min khiyare mi seedayi min ononi subtaɗo nder subtaɓe mana ɓe siiwa ɓe subta ɓe lora ɓe siiwa ɓe subta ɓe lora ɓe siiwa kay hulasatu tagdi Allah
khulasatu kamala hakuna nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam se olati yanko du'a ka nabi Ibrahim ko rabbana wa qasfihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika nden hanko nulaɗo ko bo o laata oɗo jangana ɓe ayaje maɗa haɗɗo tilawa wari tan joɗi annabijo sallllahu alih wa sallam nde o jangata qur'anu pat wakkati en man ko heferɓe waran heɗitamo watlu alayhimu ayatika yatlu alayhimu ayatika ko heferɓe waran heɗita annabijo meɗen sallllahu alih wa sallam dalila en andi kissaji lolluɗi hamɓe sanadiɗo Quraysh ɓe haɓata ɓe annabijo ɗo ha Makka to jemma waɗi ɓe pat ɓe rara ñukka saare annabijo ɓe nana jangirde annabijo yo Qur'an nde goo bo annabijo ɗo wara ha haram juula annabijo waran ha juula ɗo si a tawa ɓeɗo ɗiɗotira hatta Abu Jali o meeɗi o yiɗi o lappo o yaha o nana jangirde annabijo o wurti se o tawi Walidu ibn Mughiratima wurti ɓe pat bo ɗum on ɗo ɓe yiɗi ɓe nana ayaje Allah ɗo ɓe yiɗa annabijo na bo ɓe yiɗa annabijo ko annabijo waddi on ɓe yiɗa ngam annabijo o giɗa ɗon ha maɓɓe o gerda ɗon ha warti aminu o cuɓa ɗon ha maɓɓe ha warti o lati ba hanko on lamɗo maɓɓe amma nde o waddani ɓe dina se ɓe wirwi daga to maka kanjum on en tawon ka suratu Yunus to fa innahum la yukadhibuna walakinna al-kafirina bi ayat fa innahum la yukzibunaka na an ɓe fewnata ba ɓe andi a gonga ɓe andi a won a fewata walakinna al-kafirina bi ayati llahi yajaduna ko Allah waddi ɗo on ɓe yiɗa amma na non ɓe yiɗa ba to kanjum waɗi yatlu alayhim ayatika ɗo koye feero ɓe juɗɗo fu seeto dole mu seeto heɗiti Qur'an kanjum waɗi Walidu ibn Mughirati o wiyata inna lahu la talawa wa inna alayhi la halawa wa inna alahu la musmirun wa inna asfalahu la mughdiqun wallahi innahu la yalu wa la yula alayhi o wi kay Qur'an ɗo nde welde ɓeɗo janga nde nanan belɗum maare o waɗi ka mantugo de ha woɓe feere hultirta o silma ɗo ɗon Abu Jali wi min ɗon he anta o daga to mako sey waɗi tan wato ɓe haɓa ɓe gaɗa taarifu ɓe andina Qur'an ɗume on woni Qur'an ɗo saliri kañum nde goo ɓe mbiya ɗum gimi nde goo ɓe mbiya ɗum sihiri nde goo ɓe wiya ɗum ginnawol on nde goo ɓe wiya ɗum buudeku kasi ɓe ay kañum waɗi ka e mbolli bala saddo Seydina Oumar sanadi man o wari o ñukki o heɗiti annabijo ɗo janga surat al-Haqa mal haqa wa ma adraka mal haqa كذب ثمود وعاد بالقارية وأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر آتية أولو جانغا سورة ما أولو جانغا ها أولي هراغاري ماغون سيدنا عمر بكاي هو دارو جيمولون أنو مي أبرنا ما كودum جيمول النبي صلى الله عليه وسلم وما هو بقول شاعر نادم كونغول جيمول با قليلا ما تؤمنون so we talk nankam ɗume nanka ɗum siro on ha nanka ɗum buudejo on وما هو بقول كاهن قليلا ما تذكرون so we talk ɗum ɗume Allah سوناني النبي نبي تنزيل من رب العالمين نجيبنا ما ديغا الله تو ديغا وقت ما ايمان هودي حبرنا مako hado yaddu alayhi ayatika annabi Ibrahima tori Allah wada annabojo nder zurriya mako lati be julbe do ha wuro Makka do nen o lata bo yaddu alayhi ayatika wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata nen o lata o do andina be al kitaba kanyo noni deftere Allah nen wal hikmata onon o andina be hikima to hado modi be seselliti hado wobbe nder modi be bi al hikmatu onu fete be hikima kanjon andal fikku bana Imam Malik do majum o yehi abi andugo tafsilu ande fikku benanta sharia e ko nandi e majum kanjon nu fete wal hikmata ha ya nen Imam Shafi'i bi a wal hikmata do tum sunna annabijo kanjon andal hadise je wadi sunnaji annabijo benanta fassara Qur'an tafsir al-Qur'ani kanjum on wiete sunna hama to didi fu wodi wawandi nasado sai alara fikku dum non kugal mudum fikku do fassira hadise je annabijo do fassira ay ko kuma ba be biata vice versa aya do fassira do wadda sharia hadise do fassira sharia do sendindira tafsirul ahkam to hado kanjum wadi wal hikmata dum andal sharia kanjon nu fete benanta kitaji nden wa yuzakkihim ay hado wodi hikima ngor kafere wa yuallimuhumul kitaba yadlu alayhim ayatika wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata hikma do mari manaji dudi e tammi fasara kara gare surul mato hanu kula jabra beta yutil hikmata man yasha wa man yutil hikmata faqad utiya khayran katira wa ma yadhakkaru illa ulul albab to nder manaji hikma non fikku do ko sunna man ay o yuallimuhumul kitaba nan olori wal hikmata
nan o lori o wi wa yuzakkihim se o wardi be sura ɗumen be sura fiili mubari ko wi fiiɗo attajadduda wal istimrara ko ɗo faydama ɗumen hesƴitugo ɗo yaha o haɗɗo modiɓe se nasti ɓe wi to nden kam wa yuallimumul kitaba ɗum islama ɗum sappata wal hikmata bo ɗon bo ɗum imanu ɗum sappata wa yuzakkihim o sennaɓe bo kanjum woni ihsanu ɗume woni ihsanu bo kanjum woni alulumu taskiya anne ɓe sennata ɓernde mana ɓe yahata yettine ha haqiqa kalimol islam haɗɗo a tawan jamirawo ɗo senditi islamu ɓe ɓe maɓe imanu qalatil arabu amanna qul lam tuminu walakin qulu aslamna wakkati el arabe werte annabi sallallahu alaihi wasallam wi amanna min nuɗɗini jamirawo wi aa on nuɗɗinayi bal on silmi wi on silmo ngam islamu ɗo sawa mana ɗume ɗo samena mana al inqiyadu alal makari goɗɗo a tawan woɓɓe ɗuɗɗum fu ɗo silma dow doole na dow yiɗi wañi ba mana na way dow ɗo yiɗi ba aa dow ikrahu dow doole on silmirta kanjum waɗi islamu hokkatake mana imanu amma imanu kanjum ko tabiti ha nder ɓernde on kanjum waɗi ɗo ɓe wi julɓe ɗuɗɓe amma mumini en seɗɗa nder maɓɓe nden mumini en go bo hamɓe maɓɓe ɗuɗɓe amma muhsini en ɓe seɗɗa ha nder maɓɓe to kanjum waɗi to a laari ɗuɗugo julɓe nden a tefi mumini nder maɓɓe se a yaba mumini en wala sam mana ɓe seɗɗa ɓe duɗɗiniri Allah ɓe woni mami imanu waɗo imanu a rewa Allah aɗo yiɗi Allah a rewa Allah aɗo yerdi Allah aɗo nuɗɗini Allah a rewa Allah aɗo faami shari'a mako dow ɗewta dow faamugo mana a tabbitini Allah ɗo gonga a waɗi ittinaku be man aɗo tokki umroje Allah a nuɗɗini bo gabaɗe ko a yiɓe ko a yoyi haɗon imanu ihsanu kanjum on je en sappi keña a rewa Allah ba aɗo laara mo to a wala laara mo hanko oɗo laare o kanjum haɗo ayare ɗo hokkanen manaji ɗo fannastan hamare wa yuallimul kitaba ɗum islama wal hikmata ɗum imanu wa yuzakkihim bo ɗum ihsanu ulumu taskiyati innaka anta al azizul hakim innaka anta an woni al azizu jaaliɗo al hakimu a goniɗo nam ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين ومن يرغب موانيتا solata wanya an millati ibrahima daga to dina annabi ibrahima illa man safiya nasfahu to nani johido yonki bodum halkido horam mo aman nerga millati nama safiya wala kad istafana fi dunya jamra bi haqiqa min subti ma dunya wa innahu no hanko do filakirati ala ahira lamina salihin wa don der salihin haddo jamrawi moy on wanyata dina annabi ibrahima wolde do nde ɗo wolwana araɓɓe mana ara ɗo nde jippi dow dina dow araɓɓe tan kamɓe nde ɗo wolwanta ko waɗi ɓe pat maɓɓe ɓe ɗo aaƴa ɓe zuriya annabi ibrahima ɓe pat maɓɓe ɓe ɗo aaƴa ɓe ɗo dow dina annabi ibrahima nden annabijo wari wangi nder maɓɓe nden annabijo wari waddani ɓe dina l'islama ka annabi ibrahima waddani ɓe ayi en tawan ka suratu al imran inna awla nnasi bi ibrahima lallazina taba'uhu wa hadha an-nabiyyu wallazina amanu wallahu waliyul muttaqin be non bori heddugo be annabi ibrahima mana biri wondugo be annabi kanjon tokkube mo wadi be zamanu be mako nen sey moy bo se annabi jabal sallallahu alaihi wasallam kanjodi jabal wi'atan millata abikum ibrahim dina annabi jodo dum dina annabi ibrahim huwa sammaykumul muslimina min qablu wa fi hada hankon innuno mon on julbe ko arti be nanta jotta fu haddo be mbi inde islama bay bolino kanane annabi ibrahima arti jonugo julbe amma se nde majji Allah se majjini ɓe diga zamanu annabi ibrahima man wala annabojo meti ƴoniti yimɓe muɗum julɓe kanjum yahudu en ɓe joni koye maɓɓe yahudu nasara ƴoni inde koye maɓɓe nasara kala annabo en fuu to ɓe ngari yimɓe maɓɓe se gaɗana koye maɓɓe inde kokoma ɓe gaɗana inde islama ka jemera se majjini ɓe ha maɓɓe diga annabi ibrahima go se ummatore annabijo sallallahu alih w sallam feere muɗum
to haɗo kanjum araɓe ɗo wolwane kadi e noyi ɓe wañirta dina annabi ibrahima to nani goɗɗo o laati o kalkuɗo o johajo kam illa man safiya nafsa to nani goɗɗo o johini hoore mako o laati o johajo o bilkijo wala no watta o tokkay dina annabi ibrahima ko waɗi wala kadi istafaynahu fi dunia jamra wi wala kad haqiqa istafaynahu min suɓimo fi dunia ha duniya o to annabi ibrahima haɗɗo ɓe ɗon mbiya ɓaawo annabijo sallllahu alayhi wa sallam ay ha ulul asmi ɓe joyo woɓɓe ɗo ɓurna woɓɓe dow woɓɓe amma wala khilafu diga annabijo meɗen mamadou sallllahu alayhi wa sallam si annabi ibrahima amma annabi moussa ɓe annabi isa woɓɓe ɗo wi annabi moussa ɓuri annabi isa woɓɓe ɗo wi annabi isa ɓuri annabi moussa amma wala khilafu wala ko yetti annabi ibrahima ɓaawo annabijo meɗen mamadou sallllahu alayhi wa sallam to kanjum nder suɓeeki Allah suɓi annabi ibrahima to tonon wurtini annabijo meɗen nder maɓɓe kañum jawra wi wala kadi safaynahu fi dunia mi suɓi annabi ibrahima ha duniyaru be ɗume Allah suɓi mo diga arande waɗi mo o khalilu o beldiɗɗawo Allah waɗi mo o annabojo Allah waɗi mo o nulaɗo Allah waɗi mo o ummatore waɗi bo ummatoje garoje ɓawa fuu nder mako woni waɗi annabo en waroɓe fuu nder makko woni Allah suɓimo be kujeji ɗo nden makamul hullati beldigu wala ko ɓuri ɗum sey makamul hubbi yidde ngam ko waɗi yidde ɓuri hullatu yidde wala keron amma kullatu ɗo mari haddi haɗɗo modi ɓe wiyata irum ƴamɗe ɗe annabi ibrahima ƴamata Allah ko wolde nde o wollota be Allah to nangam o khalilur rahmani da Allah itulum annaba to annabajo feere on ƴami e meɗa o itteten annaba ko nder maji irum ƴamol ngollo wi rabbi arini kayfa tuhil mawte ɓes kala ibrahima rabbi arini kayfa tuhil mawte kala walam tumin kala bala walakin liyatmaina qalbi o wi Allah hollinam no a yettirta ɓe jemira wiya a nuɗɗinayna o wiya a mi nuɗɗini amma mi yiɗi ɓerdam de ita to haɗɗo ɗume on yaqinu ka ɗoma ko wa kadhalika nuri ibrahima malakuta samawati wal ardi wa la yakuna min annabi ibrahima hanko Allah arti hollimo malakutu je asamanji be leddi fu diga o pamaro diga ñalawmare ra'a ko bango diga nde o laari hodere o wi ɗo on Allah mako nde hodere majji jaabire o laari zahratu ngende majji o wi kay hanko yiɗa Allah wangita majja nden o lori o laari lewru bo nde majji o wi kay o yiɗa Allah majjo o nden nange wangi o wi kaye oɗo ɗon woni Allah makko ay oɗo ɗo ɓuri mawnugo ma nden nange wangiti ɗo ñande o wurta nder lowol fa ayni dadama ko dañi mo sakkinimo ha lowol jibrila on mawnini mo wari ɓultinimo ɓultuɗe nayi ɗo ha koni mako ko joyi oɗo musino kosam jomri ndiyam yowa ɓe ñebbam sammi kanjum ɗo musina koni mako ha o mawni ñande o wurti ha lowol ɗoɗo noon o laari hoodere o wi ɗo on Allah mako o lori nde majji o joyina Allah majja o laari lewru o wi ɗo on Allah mako nde majji o wi kay to Allah handi temo fa o majjan o lori o laari najo o wi ɗo on Allah mako ɗo ɓuri mawnugo falamma afala qala la in lam yahdi rabbi la akunanna min alqawmi dhalim o wi kay to Allah handi temo fa o laata nder majjuɓe to sey jomiraɗo yo kadhalika nuri ibrahima malakuta samawati wal ardi wa liyakuna min diga wakkati man Allah omtinimo o laari ko woni malakutu fuu muɗum en mbi ko woni malakutu fuu kanjum woni al ajsamu nuraniya ngam ko naati ajsamul kasifati en bolino ɗum diga ñalɗe arande ña tafsiru ko naati ajsamul kasifati na suutu wi'ete kanjum Allah tagiri ɗum ɓenanta jamul kasa kanjum on jomirawo tagiri ɗum min shay'in wa ma khalaqa Allahu min shay'in hunde on Allah hawtata be hunde nden taga hunde ɓe en mbino ndiyam waɗirta Allah hawtan hendu be hendu nden wurtina ndiyam to yiɗi bana fassara ayaji holli en ko kuma bana no yimɓe science holli en oxygéne be hydrogéne hawtata hokka en ndiyam to ay khalaqa Allahu min shay'in ni na suutu fu yahiri kanjum ko adamu man leddi on ɓe hoosi ɓe tagiri mo nden ɓe gaddi ruhu ɓe gaɗi to malakutu bo kanjum dow kufa e kunu yahiri o kanjum Allah omtani man ko annabi ibrahima o laari malakutu samawati gabaɗe o timmini to yaqinu ɗo ha mako amma be banni oɗo ƴama Allah ƴamɗe kanjum nder ƴamɗe o ƴami man ɓe mbi o ƴami Allah holla mo no heɗi taɓade haɗɗo modi ɓe mbi wallahi to nangam annabi ibrahima o khalilur rahmani to annabojo feere on ƴamino jamolo Allah ɗo wortamo annaba to haɗɗo makamul hulla beldigu yahan laata mana a watta aybe
haye so mo bellida ma do ko o wadi ay don se atawa ay be makko ma do te fawda na mo tawili alara wodi na mo to a hebane mo tawili ba wada na mo uzru do kanyum jomara subiri annabi ibrahima benanta nubuwa annabaku subirimo benanta risala nulal subirimo benanta khullatu walati khalilur rahmani den subirimo wadi mo umma lesma ko umma to jefu wurti lesma ko annabo fu ngam diga annabi ibrahima diga nyande o wari kala annabojo wari baawa annabi ibrahima fu den zuriya mako wala annabojo fere matorgo ko o lata den zuriya annabi ismaila ko den annabi ishaqa ko annabi yaquba ngam annabi shaibu zuriya o hotana annabi ishaqa and andi non annabi ayuba hanko mo hotana annabi ishaqa nanon annabo no ya zuriya annabi ismaila irum khalid ibn sinan annabi yechen habar mudum be irum marwan ibn safwana e padde annabo no be ngadi hander arabe e de ko annabi jabal muhammad sallallahu alaihi wasallam wara to pander zuriya annabi ibrahima wadi to kannabo jo wari baaw annabi ibrahima pat nder zuriya makanyo de marawi wala kadi stayfana fi dunya ha dunya rum subim wa innahu fil akhirati lamina salihin ande fa hanko do halahira fa do nder salihin to haddo tanyi modi be yata numo be do numa hashani allah be do wemba ha inde salihin inde salaha do be do wembina modi be atawa annabojo o yotta ha o yotti fu se o wi allah wadu mo nder salihin ayan ko nabi ibrahim wa novi rabbi habli hukman wa alhikni bis salihin nden taw annabi yusuf wari tawaffani musliman wa alhikni bis salihin ay kala annabojo fu ko o hebi ha o yotti patfa so wi allah hewtin mo salihin to kanyu martaba salaha kado yembina himbe kodeke to alari ha tartibu kawaran ha baawo minan nabiyina wasiddiqina washuhada'i den martaba salaha wara amma annabo en do yelaka to allah ni ko allah sawi hadana kan nafam en haddo jamra biyo inna fil akhirati lamina salihin na إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين إذ ستة قال له ربه وقت الجومي كويو ويمو أسلم سلم مانا دوننا قال وي أسلمت مسلمني لرب العالمين جومو تجيش فيدي أي جومي رافي مو أسلم سلمو nden ay ayano ne way nedo siptirina en kaado do ka arti do'aje maako go rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan laka do ayare do ne arti de is nedo siptirna siptor annabi sallallahu alaihi wasallam wakatel jawmi ko wi mo aslim do to haddo be bido on arti wargo hedde ko annaba ko warahama ko nabi ibrahima diga wakatel o laari malakutu samawati o timmini bay moninane ay do no jomira bi mo silmu nden o wi ay mi silminanima so wi aslamtu li rabbil alamin ay haddo do sappo en jomira do hollimo mala kuto andi a ko woni alamina o andi rabbul alamin so wi kay mi silminani allah do haddo ma dum hikima on nder hikimaji ay iltifatu on wadi am annabi ibrahima o do wolda be jomira on isqala lahu rabbuhu wakati el jawmi ko wimo aslim silma qala aslamtu li rabbil alamin o wi ami donani rabbul alamin o wi ay aslamtu laka نعم ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب إن الله اصطفى لكم الدين يا بني إن الله اصطفى لكم الدين ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ووصى بها إبراهيم أو النبي إبراهيم وادر الوصية وإسماعيل ويعقوب بين النبي يعقوب wadani bidde mako bani bidde mako wasiya benanta yaquba fu o wiibe inna allah ande jomira o istafa o subani lakum do modon ad-dina dina wala tamutunna tojabe on maya illa wa antum muslimuna ko ina on julde ayare do ne wani do eccen wasiya je annabojo allah teddudo wadani zurriya mu wasabiya ibrahim bani annabi ibrahima wadani zurriya mako wasiya banihi bibbe mako kanjodi annabi ismaila
benanta annabi ishaqa o waɗani ɓe wasiya kodeke kamɓe ɓe ɗiɗi hamɗo lati ɓe annabi yaquba annabi ibrahima ayi o terino be saratu dada julɓe amma o daydai be mako sey nde o heɓi hajara nden o daydi be hajara annabi ismaila o heɓay daygol sey ɓawa duuɓi 14 wakkati e jibrila warde ɓe malaika en 12 ɓe gaɗa ɓe kalka gure sadduma ɗoɗon ɓe gari ɓe gaɗanimo albishir ɓe mbimo o dañan hanko saratu dada julɓe o dañan ɓiɗɗo gorko ɓawa ɓiɗɗo gorko ma kañum ma mawnan te a ha daña ɓiɗɗo gorko annabi yaquba baccanade ishaqa wa min wara ishaqa yaqub to amma ɓawo saratu dada julɓe maayi isa man ayi ka ɗutka en puɗɗino keñake e irum ma ka seɗɗa nde dada julɓe maayi hanko annabi ibrahima o teeri be nanta debbo goɗɗo nder leɗɗi bi'eteɗi aramiya o daydi bo ɓiɓɓe 6 be muɗum nder maɓɓe woodi madiyanu ɗon madanu ɗon zamranu ɗon nden bakshanu ɗon nden rashak ɗon be washub ɓe 6 o daydi be debbo man to ɓe 6 ɗo ɓe fuu maɓɓe en keɓai tarika maɓɓe sendini ɗum sey madiyanu feere mum kanjum madiyanu hanko waɗi wuro nder wuro man totton on Allah yerɓi annabi shuaibu ashabu laikati go nder wuro madiyana ay ko noon annabi yusuf kañum mande eggi misra ay annabi yaquba ɗon no ha nder wuro madiyan man nden eggi warti misra be mum non bo annabi musa wakkati o wurta misra to o fayi leddi madiyan to madiyan ɗo tan en keɓi tarika ha nder maɓɓe to haɗɗo ɓe fuu maɓɓe annabi ibrahima waɗani ɓe wasiya hamɓe ɓiɓɓe makko annabi ismaila ɓe anta annabi yaquba ɓe nanta ɓe en limti 6 ɗo ɓe fuu banihi nden non wa yaquba non annabi yaquba ma o waɗani ɓiɓɓe makko wasiya wasabe ibrahima bani wa yaquba ya baniya ko o wiɓe ko annabi ibrahima ko annabi yaquba wi ɓikke muɗum ya baniya ya onon ɓiɓɓe am inna allaha ande jamirawa istafa lakum dina o suɓani on dina dina kaya kañum on dina islama ɗo fala tamutunna to jaɓe on maaya illa wa antum muslimun koyna on julɓe to ayara ɗo kode faydata nde ɗo fayda hanko annabi ibrahima be annabi yaqub ɓe gaɗani ɓiɓɓe maɓɓe wasiya to ɓe jaɓa ɓe sendira be dina koda lahza koɗama ƴawoytere ngam ko waɗi ɓe andi ɓe maaya to ndeni a andi a maayan amma andande a mayata laatago a andi a mayan andande a mayata to ta jaɓu sendirgo be dina man ngam ko mayde wari tayma nde tawe nder dina kañum fasara wala tamutunna illa wa antum muslimun ta jaɓe on maaya koyna on laati on julɓe nam أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. أم كنتم كوكما أن لاتي أن تيالي إذ وقتي حضر يعقوب الموت وقتي ما يديالي النبي يعقوب إذ قال لبنيه ومفتي بماكو ويبي ما تعبدون كو أن دوتا من بعدي باو أم قالوا سيبنبي نعبد من دوان إلهك ديتي دو مادا وإله آبائك بينانت ديتي دو بابا إن مادا إبراهيم النبي إبراهيم وإسماعيل بالنبي إسماعيل وإسحاق بالنبي إسحاق ويعقوب وإسحاق بالنبي إسحاق إلها ديتي دو واحدا غوتو ونحن من الله دو ماكو مسلمون من دونيبه to ay haɗɗo jamrawi diga ayare salinde wasa biya ibrahimu banihi wa wasse o wasiri kono nder qur'an woni ɓe jangiri wa awse nafiu benanta ibnu amir kamɓe kiraji maɓɓe ɗo ɓarini ɓe jangiri wa wasse
luttuɗum qur'an ɓe jangiri wa awse nder wasiya man ayi o wi ibrahimu wa yaquba to jamra wi annabi ibrahimu banihi o wi ɓiɓɓe makko wa yaquba ayi yaquba ayare ɗo nde atfitama ha dow yaquba kanndum jamra selori wangitini yaquba no waɗiri ɓe ɓiɓɓe ɗum o wi ko on laatino on ɗo yalɗiri wakkatel annabi yaquba maya wakkatel nder annabi yaquba mayi annabi yaquba e nanni ha leddi kan'ana o woni leddi kan'ana bo kanjum woni Palestine jotta ɗo Hebron ko kuma Khalil en mbiyata ɗo nden ɗay ɓi ko annabi Yusuf horama leddi Misra sorama ha totton ñaami pursina mawni ha Allah hokki ɗum annabaku nden ɓawaɗen Allah hokki ɗum laamu warti mari leddi Misra man o laati han kononi namba ɗiɗi ha leddi Misra to a ƴoni lamɗo Misra ni sey hanko annabi Yusuf nden o tefi baba ma ko warta to ayi hanko on hosiɓe diga leddi Kan'ana ha leddi Palestine o wartiri ɓe ha toy o wartiri ɓe ha nanta leddi Misra wuro Misra ko ɗeke leddi Misra en mbi jotta delta Nil woni ɗo wakkere Iskandariya totton on annabi Yusuf joɗiri ngam nde o luuri ɓe lamɗo Misra ɓawo ɓe arti ɓe mari leddi fu ɓe timmini o laami nden dalila lural laamu nasti hakkunde maɓɓe nden lamɗo Misra wi to dole o acca wuro ɗiiba o hoota affaire nden sappi ma hoota tawa to jura ɗo bo wala ndiyam totton nde o joɗi totton jomirawo se umri Jibrila wari seeki mayo Nil man mo waɗi delta to nani delta bo mo waɗi cele ɗuɗɗum babal mai pat se warti remare goɗɗo reman to se laati totton annabi Yusuf woni ha delta Nil ha wakkere Iskandariya ɗo to totton on o jooɗi ɓe annabi Yaquba nde wakkati annabi Yaquba wari mayugo o mofti ɓiɓɓe maako hanko annabi Yaquba kanjum waɗi hanko mawɗo mari ɓiɓɓe 12 en mbino ko nder maɓɓe laawi be nanta Shamunu be Yahuza be Rubilo be nanta Zabalunu be Shala ɓe jeego dada maɓɓe Layawi ete nden annabi Yusuf be annabi Bunyaminu hamɓe bo dada maɓɓe Rahila wiyete nden hanko ɗo mari tasarri en ɗiɗo hamɓe on dañani ɓe ɓiɓɓe luttuɓe ɗum Naftali be nanta Shala mo en ƴoni nane ɗo be Jada ko Jad nder ɓiɓɓe annabi Yaquba ɓiɓɓe ni 12 mari hamɓe on laati asbaɗu donc wakkati en ɗo wari mayugo hadara wakkati mayde yalɗeri amma asbabu mayde na mayde man nufete ba ngam mayde kare to nde wari wala birki walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha ko de kamɓe annabo en jamira waɗani ɓe hususiya kala annabojo fuu mayde to wari se to ƴamimo isini to duɓɓima ɗi Allah hetanima ka timmi noyi a jaɓan a mayana ko a tefan ɓeddari ha jawma en andi qissaji lolluɗi ɗi waɗi ɓe annabo en annabi Musa wakkati malaika Jibrila waranimo malaika Azrail waranimo nde wari wiyata to Allah leliyam ha maɗa malaika en ma ɓe hulan annabo en man o wari o ɗo hultiri o ƴami annabi Musa wi ko waddi mo wi to Allah leliyam mi wara mi hoose annabi Musa wi kai mi mayata ko jotta ɗo se o wiyatamo to nden bo si a tora ɓeddari a wonɗo be jamira tori ɓeddari annabi Musa se tefi ɓeddari jamira se wi ɓe gadda nagge to ɓe gaddi nagge so o wallina juuɗe makko ɗiɗi fuu ha ɓandu magge to o wallina juuɗe makko ɗiɗi fuu ɓe lima gasaji noyi on juuɗe ɓe kala gasa fuu ɗum nduɓu on nden no gasaji man noni fuu duuɓi ɗi o ɓeddata duniyaru nden o wi ɓawo maji to ɗi timmi o wi mayde o wi to ndeka kottan maygo jottama to ni ha mi mayan nden kam mi maya jotta tan amma miɗo mari ɗaɓɓire Allah ɓattina am Baytul Muqaddasi ɗo on Jibrila fiɗimo ko kuma Azrail fiɗimo ha o ɓatti Baytul Muqaddasi o juuli amma yanande ma ko wala mo andi jotta ɓeɗo woodi yarande annabi Musa ka sahata ko annabi sallallahu alaihi wasallam wi wala mo andi annabi Musa ɗo ɗiɗɗiyaw hanko annabijo feere muɗum o yaali mo ñande Isra be Miraju o wi o saali annabi Musa ananta nokkure nde ɗo mari ƴolde woɗere annabi Musa ɗo nafa andi annabo en mayde larta ɗo na ɗum
mayde en andi ba kanyu annabo fu julan ha yana namudu accata ko ibada sendirta ko gam hambe nana be hetti makamu shuhudi to hetti makamu shuhudi bu ngenam be mayde fu fotan hamada kanyu ma do annabi sallallahu alaihi wasallam ayyamul harrati nyalaw mare zamanu harra be wari be nyami go madina namno tabine yazid ibn abu sufyan o yerbi bara be nyami go madina o wi o dattini madina barne tati be pusi wuro madina be mbari ko be barata wala mo na waraka nder man julude annabi jorti pucci be habata ton nder bande tati do wala mo luttude julude annabi jo c'est sa'id ibn musayyib fere mo akir mutaqaddimin nder tabiina an ko tan lutti nder julude ma Allah wirni gite ma e la remo zaman abdul malik ibn marwan do do atoton bodo toton o wito wakkati el wadi no heftirta wakkati onanan darnango karawda annabi jo onanan darnango onanan habbirago o wiso umo non ya kabe tan to kan jodi annabi sallallahu alaihi wasallam fi sali annabi musa do nafa karawda mu wala wandi annabi musa ko to kala annabo to ko annabi jabe sallallahu alaihi wasallam ay nder nyaw mako nyande be tignimo be wurtinimo go be yaari mo hananta julurde onani lansari ko wari tari asale mako be do yima nanu saratin min bani najari ya habaza muhammadun min jari be do tara sare annabi jo be do yima be do hoya annabi jo sebi be efta mo yaara mo julurde be efti mo be yaari mo julurde ne be yaari mo julurde o wazi be wonni be nasiha ko nder man so fi inna abdan khayarahu allah bayna ad-dunya wa rafiq al-ala faqtara rafiq al-ala o bi dia do gondor jaabe Allah sumnimo hakkunde jonde duniyaru benanta rafiq al-ala mana enne go ha asama o subi rafiq al-ala sabo en pat heftali non woni ato ton te sayyidina bakar fere mudu sayyidina bakar se futi boji arabiya fadana ka bi abaina fadayka bi ummatina fadana ka bi abnaina fadana ka bi anfusina ya rasulullah min sottima be ko amin min sottima be baba amin min sottima be dadirabe amin min sottima be jawle amin o do woya o do yabanni se be do be kadi ko henata sanna bakar bo se annabi yeta o wodi ko o fami ka o famay se o yata onon sabo on pat ko on woni wala mum yobay se abakar fere mu o winga mabbe mabba dammude sabo en pat ajuru do laabe lutta dammugal ko mo jessa dammugal sayna bakar fere mu do o wiya o tamma sayna bakar bo Allah yoban dum wakkati en ngel yardata kanji wadi nyande ummugal sayna bakar o don der ummitintebe benata nabi jabe Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakkati man hibbi subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ulik wal qatil ma sabaq nasir al-haq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri min al-azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillah